O sahaa ko sahaa nguleeki ɗo e Dakar. Fawti heen ko lekkolaaji ɗi uddii. Daaɗe maaji wuro laamorgo ngo ina njeewti sanne. Tufnde Ngor ina jeyaa e tufle ɓurɗe areedi. Ko ɗum saabii yottugol e mayre ko maa njoɓaa. Jibi Samba ko gooto e ardiiɓe njuɓɓudi Tufnde Ngor. Bon, ici c'est une des entrées parce qu'on a trois entrées. Ɗo ko wootere e naatirɗe tufnde nde. E njuɓɓudi amen, hitaande kala ko e lewru joogaɓiru min puɗɗotoo golle haa lewru 10ɓiru. Kaalis mo min keɓata o, ko heen min njoɓata gollooɓe ɗo ɓe. Sukaaɓe 109 ina ngolla ɗo. Ina heen fittooɓe, jannginooɓe lummbugol, reenooɓe dame ɗe, e jogiiɓe ko faati e alhaali ndeenaagu ngu. Et des gens aussi qui s'occupent de la sécurité. Yimɓe ɓe ina ummoo e nokkuuji kala e nder Dakar ngam yiɗde feekinaade ɗo e nde Tufnde Ngor. Mbimi oɗo sahaa ko Guédiawaye, ngaa ɗo place o ko pour ƴettude air. Kadi mi ƴeewi nder wuro to wuli ngaa ɗo ga, ko mbelamma woni ga. Kadi sa woni ga hammata hakkille ma arta no feewi, so tawii aɗa jogii caɗeele, sa ari ma yejjit ɗum no feewi. Ɗum addi mi ɗo place hannde ko ƴettude air. Ɗum addi mi ɗo. Je viens de Belgique. Immiimi ko Belgique. Ɗo ina weli sannen. Restaurantji ɗo ñaametee nini ɗon. Ina moƴƴi. Ko haa Yemmbol min ngimmi. Tufle ɗe ina keewi, kono nde Ngor nde ina weli, kadi ina waɗi ndeenaagu. Kala to yimɓe keewi noon, huli huli njoge a teeŋti e ndiyam. Nde tawnoo heewɓe so ngarii, maa looto e maayo ngo. Ko ɗum jeyi sabaabu peeje ndeenaagu ina lelnaa ɗo. Waaw, tur bi Yaay Jaddu Jaañ la. Ko Yaay Jabi Jaañ mbiyetee-mi, ko mi jannginoowo lummbagol. Ko mairie mo Dakar addi amin ɗo. Mairie Ngor kadi wonɓe addi ɗo. Sapeur-pompier en ina ɗo. E kala sahaa amin ƴeewa yimɓe ɓe e nder ndiyam ɗam. Kadi emin pammina ɓe no ɓe kaani wuurude ɗo. Heen sahaaji kadi yimɓe ɓe ina tiiɗi koye, ɓe mbelataa haaldude. Tufndi walla mbiyen plage mo Ngor ko nokku kadi mo ngannduɗaa yeeyooɓe heewɓe ina njiitoo heen koye mumen. Ko mi Iwarinaajo. Ko ko ɓuuɓi njeeyatmi. Njeeygu ngu ina yaari ɗo yeeso sanne. Maanaam jaay kafe moo fi indi daal. Ko kafe njeeyatmi ɗo. So mi finii, ko e wuro ngo ngonatmi haa kikiiɗe mi ara ɗo. Maçon yooyu noonu, ngoon maa bi ñëw doxantu nii, accéléré. Waaw, si Baay Faal. Pijirlooji jalnooɓe e weltinooɓe ina tawee e nde Tufnde Ngor nde ngannduɗaa no tufle keewɗe e Dakar nii, ko mbeefeegu yimɓe tesketee, a teeŋti e ñalɗi wano aset kam e alet. Hitaande kala noon, ina nanee maayɓe e yoolayru e won e tufli. Ko ɗum saabii won heen ko kaaɗaaɗi ɓufteede.